tuggade kongol ngal kawtita wi'etengal nyendiru toɓɓitinu caɗele e nder leydi ndi ko ɓuri million ji 3 e ujunaji 300 woni ko lorri batte nden wamere waɗude caggal nde ɗan ndiyam fusuno e leydi Indonésie e hoore ɗum ɓe wawno faabade yimɓe million goto e biol ngal kawtital ko yoni yimɓe 100 e jeɗɗo woni ko yi'aka e hoore ɗum kadi ko yoni yimɓe ujunaji 2,6 no barmi e ɗe diwe tati nden suurire Sumatra yimɓe buy hollino wonde soppugol nde burure woni sabu ɗen wame waɗude caggal ɗam ndiyam aruɗan e nder suurire nden e biol Henri Purno ardiɗo nde fedde noddirtende suudu toppitindu fiwo to pitaji soppe soppugol ɗe leɗɗe no ɓeydi e nder Sumatra ɓuri no keeli lutuɗiɗi e nder Indonésie e o sayɗo ko ɓura heñorede ko wallitagol ɓe heɓuɓe tampere caggal ɗam ndiyam arɗan e Sumatra e altine hooreɓe Indonésie holli wonde ɓe naɓi tonuji ujunaji 34 maaro kañum e tonuji million 6 e ujunaji 800 nebbam fiifabagol ɓe yimɓe Sumatra andina e Sri Lanka kadi ɗan ndiyam wari ko fanɗi fof yimɓe 350 kañum e yimɓe 400 ɓe yi'aka e cuuɗi hewɗi bonuɗi